kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma pinen handawen jilo yodendi magu koyemen jilo yodendi magu koyemen do darne medane pinale golal anyanku fondula dewo wata sudi winyati suduma sokora ngaina jawdima mimi danyanku fondula dewo wata sudi winyati suduma sokora ngaina jawdima yo yeah kolko aduna hawni habni mi anda fo no wayni adiya jonta adun ya cikka ko nedo taw timmani mi jabi ko Allah tagi fondani nedo ya taw salladi bidude jibine taw timmani en wadi ko yodani jewdo moftudo gawru mum nder fawru mum no jode na dar bardo wowru mum balidide unani kirtineleli tinani hoddibe na goye nyamani wonde juldo fawake kurus ha jode makka yaade juma dum sa sikki dum cuma puntuta ko yimbe kono ko Allah heccuma ngarde minya mawle hakka pota huda be rok kile gay gilowde asakuji makka bara nene may bamma dokka bamum sukuma biye makka laabi ko mbuudu jiida leñol so metti cowimo jibinde ko tindol de haabe dewgal ene podono cergal sab jom galle ala dimagu natti sab Allah ala ko gallo tan mala so ari bismi o bose buuce so fay hoddo duse so basdo ari galle fo suno hunde hersino daadi palobe tummino yuno dañal ko fondu ladde biida Abdou Camara wowata dini dañal ko fondula dewo wata sudi winyaki suduma sokbora ngaina jawdima mane amam petahu Allah dumin ndeysan gunawe dugu sisonek samalma alalje kamara bima Allah rokkirta lubat so lubi tobat so hefti siltat so bilew libat sa otana umat sa mayana tampat jawdi ma so kima yimbe ma ndu gima aduna ma to kima ayam tan kaw barade jamdi buru barade wara ndamde donc ko nda ko non tigri jawdi sinna fani magila dandandi ngarani adana ma ko tam pere jango ndeysan yilo na aduna gila mayde basal kamara sunuje ke ujeji ne men yo won dangor gale leydi men aha pako ja jumru won ko mbino mami ndeysan annabi karis fori annababe fof nati bikari sawana jom kabe gale sala dumandare take sajami bikawma aroketake pakole non kore kaje anu non e ko mi daganam halanam ko mbiɗen ko tan ciili koye mbomi colli aduna waylima wotti daral baali waliyaɓe kaalino jamanu hande o anaɓe kaali fooli annabaɓe fo natti kaari natti ɓi kaari sa wona joom kaɓɓe galle sala ɗuma daratake sa ƴami ɓi kawma ƴewotake nde wona kaltake heddiɓe bonni to ɓe o ala paltu ala place ala fof ko mbaddata e makko donc ko noon wano ha mbeɗa sikki ha ko noon tigui bandiraɓe ɗiɗi fulɓe daroɓe ABOU Piindi TV hande oɗon gandi wewata machallah tigi ko Abdou Camara PACO leñol non bandiraɓe ɓe fulɓe wi yoɓe mbimi mbimami onon kala on calminama on juron on jurama tongol non e tongonirɗon jam hire mon walla jam ñalle mon walla jam weete mon nde wonnon ko noon aduna leliri sikka Allah hen garti to Dianetou Sarr debbo mo horɗolde e ɓinguel mum Moussa Niakha gorko mo garli rewo galli worgo e galli rewo no wonnon maayi wona kerol ko ɓen tigui gari yewtude mon yewtere mon samedi soir ɗo tigui e Piindi TV e yadde bandiraɓe mum worɓe so tawi ɗon
ɗon hannde ɓe ngannduɗaa en noddiiɓe ɗo sukaaɓe laftuɓe nanaaɓe waɗɓe gollal tingal e ndeer pulaagu so noddaama e hirde men samedi soir oɗon nganndi ko haani waɗi ɗum noon banndiraaɓe Moussa Nia ɓingelam mi yewnum noon yerimama mo yarani demere bacca balamaji gayrima e tanum jaltaɓe tikkalaade kaya omo laaɗa reno tufde sal biro debbo mo hornolle sa ñang pali ngoye buubo jeeri min calmini min juurima a rendo fulɓe ngol suñi men welto nde won noon manam ndiɗon ɓe mbi ko guerte guirtete koto gawno hande irti guerte ɗo gawno français wi que le mérite appartient à celui qui commence même si le suivant fait mieux machallah hande kala dañƴo e barkeram so yetti Allah yetti nelaɗo Allah yetti jinnamu mum ne ko rewnude hen ɓeɗo ɗiɗo des hommes à cheval entre la Mauritanie et le Sénégal wona wuuro wona gurel wona xama wona vide ala wuuro ngol ɓe mbalani alandi tijaniyat ɓe mbi ko musique welta ko saaha welata saaha mabɓe welino saaha moɓe darino ɓe belnino saaha ɓe beltinino ɓe belino ɓe belnino ɓe beltinino ko haala hew ko wonɗon haala e nder haala Tidiane wallahi Allah tu n'as jamais failli à ton concept alagol mbiɗa ko Pinal Hankki haani ɓeɗo haɓen ɗo Hankki haɓe tawtora hannde o fa tabarakallah ɓe piɗi duusondirde renndo ngo haa jamma sa yiyema ɓe giɗoɗa naare fof modestie PACO ni min cikkata ko min jijiraɓe hamin kalɗo hunde fof Abdou Camara hayso tawi min ngalɗa linke juuɗo mbaɗa andi bon voilà dis-moi ton ami je te dirai qui tu es fa tabarakallah ko weltare noon min ko weltare joguimi quoi parce que alandi yimɓe ne mbawi darde écran o cikka holko waɗa modulé walla holko waɗa changement mais taw changement ala hunde so wone ngandi ndi selle ngandi ɓende nder ndeɗon ngandi pour yaltinde no weewi ɗon français wi tout ce qui se conçoit bien selon scalairement et les mots pour le dire il arrive aisément ils ont l'aisance de manier par ce que kamɓe manno ɗum ɓe ngala gusworate ko kamɓe mbindanno koye maɓɓe donc fa tabarakallah ko weltare Tidiane alande a waɗi numéro ji kewɗi Pinal Hankki hannde kono o mo jeegani tigi tigi gacce suko ndaare yumum huno ko e hayre ɗum noon ko ɓingelam gacce suko ndaare yumum ɓiɓe fulɓe ɗum noon Moussa Nia hanki holko kaldude ɗen mbimi Moussa hay eɗen poti wadde yewtere men Pinal Hankki hannde woni samedi soir kono eɗen jogui invité ji mbiɗa holɓe en Maman Tijane mbimami ko PACO leñol Abdou Kane mbiɗa addi yimɓe mawɓe mi softi ila jamma hen taw weetani ngam ganduɗa ko ɓiɓɓe fulɓe darliɓe leñol ngol barlitoriɓe kadi dole mumen fi sabulillahi guila hanki taw wona hannde par ce que eɗen gandi so wiyama tan musique haalpulaar hol tampere somide hen hol tampere wonde hen jambaro watta musique haalpulaar mo suusa wolde watta musique haalpulaar mo suusa tampude mo suusa heeɗude mo suusa coon watta musique haalpulaar so tawi ganduɗa dogdi hen so ɓoyi tan kewɗa ko joƴƴinde pour que holko jarinde mais kamɓe ɗon ko ƴiƴam mabɓe e ƴiye mabɓe ɓe bondi hen somi wi ƴiƴam e ƴiye tummata guila hanki to no mbiɗa ni ɓe gummidi men ɓe tama hanki o ɓe tama kadi hannde o nde wonnoon ɓe joƴƴinani haaɓe jaadi hen nde wonnoon ko saabu Allah koɓe mbaɗirta ko kono eɗen gandi ko musallo gonɗe hen e fof wonde hen fulaaɓe fof ne wawi settanade ɗum noon gara hen tan koye PACO leñol ndeysan bandiraɗo gorko mona bandi gorko min calmini min juurima eyi Tidianiatou mi salminima weltanmama kadi no hanniri ni e vraiment aussi ko weltare ko bismiɗa min ko e oɗo émission te kadi sa ƴeewi sakkol par ce que ko mbiɗon ko Pinal Hankki e hannde donc sakkol joɗɗinɗa ɗo mo minen mbeɗa sikki minen ne ko amen jeeya tawaɓe hanki tawa hannde ko weltare e oɗo opportunité mo dokkuɗa min donc voilà e weltanade aussi mon ami mon frère woni Moussa l'historien famille le philosophe c'est un jeune mais ko jeune ganduɗa hoorema hannde yidduɗo e mawɓe quoi donc voilà donc ko te ɗum ɗon ala ko rokkimo ɗum so wona mbeɗa sikki ko wettu par ce que gandal kam cukalel jeeya mawɗo jeeya anani ala foof mo wawa hoccude ɗum donc voilà ɓe kewi wiide koko meslal aussi mi gardumi koye jumeau am guiɗam sehilam a woni Abdou Camara so wiyama PACO leñol a wawi wiide PACO leñol taw wiyani Abdou Camara hande so a ƴeewi jihadi o foof ko minen baddi anani tampere nde ɗon ko ka heege nge
anani fof ko minen baddi donc hande kadi so tawi min gardi ɗo eni ko ɓe mbiyata koko ñalawma goɗɗo par ce que faami ko ñalawma goɗɗo ñalawma goɗɗo mo jiiɗa e ñalawmaji comme no Moussa wi non non ko ñalawma goɗɗo parce que ko ganduɗa hoore ma ko suuɗi duuɓe kitale an tijjaniya to jaaha anani de kurkita ɗum ɗon gadda joɗɗina ɗum est ce que famide e lobbuɗuma ɗum ɗon mbiyami carrément ko pouvoir donc vraiment ko weltanade on jarama Pako gartane Abdou salmin bandiraɓe mi salmini dendagal fulɓe fof oɗo ko musidɗo mon Abdou Camara Dialalo pollomo Mbacké Bawol no Pako wiri ni ko weltare mawɗo woni ɗo par ce que hande Tidiane an ka neɗɗo moƴƴo ka neɗɗo leñol Moussa kadi Seydi Niang mbiyatmi carrément ɗum ɗo emin jiɗi ɗum par ce que hande wonko min jeeyi wonko min jeeyi mais ononni kadi wonko jeyɗon so min mbaɗi Fouta hande ma won 700 village walla ko ɓuuri so fana min garti Dakar min tawi ɗo télé Piindi TV ɗum ko hunde wonde fayida par ce que neɗɗo kadi won ko poɗɗa wadde woɓɓe kadi wonko poɗi wadde ko ɗum nawta leñol yeeso heddi Pako no wiri ni oɗo ko kanko so tawi groupe amen Pako leñol Abdou Camara kanko ni jambar o par ce que min mbiyatmi Pako hande so tawi min ko ɗo jibinami Ngor piɗmi no wiyete Guédiawaye mawnimi Kër Massar gande Pako ummi Mauritanie mo addi pulaagu vrai tawi kam Kër Massar ɗum ko 2002 wonno aɗa wi kam taw mbiɗa yaade jolfuɓe mi ɗanno mbiɗa yaha italien a faami o wi ko Abdou aɗa yimo aɗa yaade jolfuɓe mais wona ɗum jeyɗa an ko ɗum jeyɗa kadi no noddimi hen min mbaɗi morceau ɗiɗi avant min jalta studio o min keeɓi producteur nde album o yalti kadi o ƴetti album waɗe poos o yehi Mauritanie woni Mauritanie o noddi kam garmi Mauritanie o ummi Mauritanie gartumi kadi o wi o naati Fouta o fuusi Fouta o wi kam artawam Fouta wadde kanko woni jambar groupe o eyyi kanko woni jambar groupe o hande so tawi Abdou jooɗo haala ko laaɗa faami omo jooɗo kala yimɓe mbi Abdou jeeya Fouta ɓe mbi Abdou ko Mauritanie naji walla naggam ɗum omo jeeya hen par ce que neɗɗo il faut ko yetta mo yettani sababu yettata Allah joomum e kanko ne hande so tawi hande premier jour nde min jeyata Baba Mal ko mina makko hande so tawi yimɓe mbawi yaade Zénith hande mi heftinama e nder pulagu hande Pako leñol omo jeeya hen kadi kanko so wi fonere gonga par ce que yimɓe soɓe gondi 20 ans a faami par ce que kanko wawa dañ sehlande mo wuurdi 20 ans min wawa dañ sehel goɗɗo mbaw ko gurdu men ko wurde goɗɗo 20 ans wadde mbawmi tan ko nangude hakkude men kadi a faami par ce que saaha aɗa rewa am keeɓa Pako walla ndewa e Pako keeɓa am an won ko ganduɗa hen par ce que ñanden poɗɗi ɗum kadi Allah wonko ko gandata Allah fewni ɗum hande haɗa wawi yettade ɗum a faami wadde yo Allah wat kadi yo yimɓe gandu carrément ko min saaha yimɓe mbiya nden kamɓe mbiyanno ha joni wonko ɓen jaltini mais ko heddi ko yaltani ko ɓuuri hewde il faut yimɓe ganda ɗum par ce que min mbaɗi Toro min mbaɗi Law min mbaɗi Damga min mbaɗi Ngenar min mbaɗi Ferlo min mbaɗi Ɓundu min mbaɗi Lowre min garti naati Jolof a faami wadde ha joni wonkoɓe jii mais ko heddi ko yaltani ko ɓuuri heew ko Pako heewide Abdou Camara e Pako ko volcan ñifata ɗano inchallah so min pini moƴƴani ko noon tigui ɓe mbiso telagal juuti mon fils Allah ne weela kono gonga ne tawa question mo jinnomi arde premier o ene wayno Abdou Camara ari hande no haali par ce que ko jinnomi haalde ko de réglation mabɓe gondigal mabɓe guila nden faade hande par ce que ɗa andi kam duuɓi nogas wona balɗe nogas voilà o haali hen noon joni Moussa an aɗa wawi arde tout à fait Abdou Camara a jubbi hen seeɗa mais mi sikku min ɓeyɗo waɗde creusé très profond a haali joni ko volcan ganduɗa tawi ñifata kono ɗanata ɗum ko hunde ganduɗa ko lamde cer mais holde yimɓe han définitivement keɓtata ko kokkum ɗon ɓe ɗeɗon kitale 2004 2005 2006 2007 ɗeɗon kitale rek enjaillement ha ganduɗon hunde nde ganduɗa ha joni heɓta c'est vrai il y a des jeunes ɗe ganduɗa ene mbaɗa des tournées ene mbaɗa des concerts mais ko mbannoɗon ko c' est à dire hande rabo ne waɗi tranche d'âge somi wi noon bon ganduɗa ko holɓe ganduɗa mbawa ɗum hettade onon no Abdoul Ata wi noon o wino hoddu makko ene naata e nder juma ene hongue e nder juma tu vois onon rabbon aussi ene yaha e nder juma par ce que mo hokka yeeru par que leñol a yimi ziar Louga tu vois donc e yesso sernaɓe te ko jimɗa ko windande donc ɗeɗon bindande pour Fouto mawɗo suka debbo gorko joom haqqille fof wawa ɗum wadde consommé hol exactement nde mbiron fulɓe hamin
eyyi Moussa mi weltanma no feewi comme no mbirum ni machallah ko nde wonno ko ngandi hisndi haalata ko kalda question ma no deje no furu so Allah aɗa andi comme no Abdou Camara wiri ni minen on est des volcans comme no wiri ni donc volcan ne ngandi carrément ko ɗoygol tan mais wona mayti na sa famille so jii kadi break oɗo walla stamba e mumen mbaɗi wona haydara aɗa andi des fois aussi ko wiyete ko nalankagal ko évolution na sa famille parce que a wawa heddade tan e niveau mo gonnoɗa depuis des années ko mission minen min jaggiri life amen minen woni gurdam amen par ce que mission o woni ƴewta ko wiyede tan les précurseurs du hip hop pulaar faami hande tagɓe hande ha hip hop pulaar yaaji walla hip hop pulaar dañi doole aduna o sa ƴeewi ɗiɗon mission ngaji par exemple aɗani wona mission ngaji tokosi album o no yalti en 2003 comme no wiiri ni album o neɗɗo kay mbeɗa sikki nalanki so tawi yaltini album ko nden wiyete gueɗe mum peewi mais minen no min jaltini album 2003 ko nden tampere amen fuɗɗi par ce que album o wonno ko jihad a fawi komin dutto Fouta anani tomin ponno addirade avant album o anani de mais il fallait komin dutto Fouta pour wadde sensibiliser fuutankoɓe rokkudeɓe mission o andudeɓe tigui rigui anani gummoɗe daroɗe pine ɗum ɗo ko wiyete ko kesom ma ko ononne ko hen jeyɗon ayi woto hay goto ɓuuron hen woto hay goto daɗon min gaddaniɓe kadi des messages positif sa ƴeewi on ɗon album anani message uji ɗi ganduɗa hoorema kirjinoɗi pindinoji tagɗi hande ha sukaɓe hewɓe hande jogui cuusal yaltude Fouta est ce que a faami de gara teeri taw ngala complexe a faami par ce que ko wiyete ko déjà kala ko ɓe jeerno e télé eɓe jiiɗum e PACO leñol Abdou Camara nden temps jemp temps a faami ɓornugal ko wiyete ko ɗum ɗo ko ɗum kewi hunde foof amin gadda donc komin gaddata ko sukaɓe ne connecto hen en même temps aussi message uji ɗi ko message uji ɗi ganduɗa hoorema ko pindunoji cukalel so tawi heeɗima ɗum ene wawi jogade ene wawi waylude jaɓɓal aɗani de jogo jaɓɓal gongal taw wona jaɓɓal bongal mi anda sa faami mawɗo kadi so heeɗima ɗum ene artira ɗum e ko heewi donc ko mission wonno te ɗum ɗon on ɗon mission ha joni comme no mbiyata pour artude e question ma ha joni koye étape 1 wonno mais étape 2 o koko arata ko ɓoyata momin gartu Fouta faami de taw kadi koye jaɓɓal gongal par ce que jaɓɓal gongal ngal ɗon est ce que a faami de min natorino Fouta e instrument ji électronique par exemple des programmations mais peut être que PACO leñol Abdou Camara so garti Fouta ɓe gaddat ko live woni orchestre taw wona programmation addude évolution goɗɗo wiide carrément que minen de min mbayri ɗo nde min mbayrat ɗo ko ƴettude clé ko ƴettude CD ko fawde CD walla pawa clé anani de mais min garti de bande anani woni orchestre anani donc te ɗum ɗon nen ɗo hene comme no wiiri ni komin mofti ko woni ko suuɗa ko ɓuuri hewde doole ni e ko yimɓeɓe jiiko walla ko yimɓe keɗi ko donc ko ɗum ɗon woni ɗon PACO leñol Abdou Camara ko wiyete ko ha joni est ce que a faami de ko kamɓe goni Fouta kamɓe goni Fuutankagal d'accord merci beaucoup tigi PACO leñol no gomi wiide ni tan mbiɗa sikki holko min nomi haalandema mbima min so tawi mi jooɗima mi heeɗima rap seeɗa mo keɗotomin o ko grâce à an mi meeɗa ça veut dire goto fof e yidde muɗum min mi wona ganduɗa amateur rap tal no haaldu gonga Abdou Camara mbeɗa heeɗoma par ce que mo waɗa black ni weli heeɗo mais heeɗade mi rap tan mi jooɗo mi heeɗo koye PACO par ce que rap makko woni hen ko tindinde e famminde so tawi a heeɗima ma dañ hen ko heewi mbeɗa hutoro konngudi makko ha ɗo gonmi ɗo ma jangguine hen ko heewi ma tindine hen ma fammine hen ɗum tagui
mbeɗa heɗotam makko pour haalde gonga tan min Abdou Camara e PACO mbeɗa fannoɓe ko ɓuri ɗo mbeɗa fannoɓe ko ɓuri ɗo ɓayde tan wonti yewtere ɗen kaala koye yimɓeɓe kucciɗɗen en jewtat tan fof dal par ce que enen fof jiɗɗen koko waɗataɓe avancé soɓe mbaɗi avancé tan en mbaɗan avancé enen kala ken gotum mbeɗa fannoɓe to ɓuri ɗo ngam ganduɗa haɓe jogui talent mum haɓe jogui mbawko muɗum kono Moussa min pour min ene manki hasno ɓe goni volka ɓe mbi koɓe volka holko ganduɗa ɓe ñifani koɓe deccuɓe tan koɓe ɗaniɓe pourquoi ɗa ɗoygol ngol ɗon eyi Tidianiatou a weltanama no fewi aɗa andi ɓurnata tan ko Allah so Allah ɓurnanima hay sa yiiɗi ɓurda ɓurata ko yahata ko Allah nawat ɗum donc so wiyama mission tan en gandi carrément ko toujours y a des hauts et des bas mais anda sa faami innama aade noon ko suuɗe mum ko suuɗe mum ene heewi neɗɗo ko kumpa so wi neɗɗo ko kumpa wodande joom hakkillaji ma paam ko jiɗmi haalde ko woni aɗa andi ko deññi min ko walla ko waɗmin walla blocage momin dañi o wona sagoji amen ay oto jahowo oto gummi Dakar fay Fouta sago mum ko yettade Fouta laana taccowo no fayi tufde nder to ene sago muɗum ko jofoyde mais holko haadi laana ka jofoyde holko o haadi oto yettade il faut ko yimɓeɓe kadi dutto kadi durno miijoji ƴeewa on probléme ko woni wona du talent ɗum kam hay goto wawa voilà talent bindol tan jimre tan hay so tawi a weeɗani min micro daaɗe men tan alhamdulillah rabbil alamin faami Abdou so darima ɗo so wi dar anani sans micro ene weɗi PACO so wi salamu aleykum aɗa andi nde ɗo dande ska faami de nde dande wona dande luɓade hettoto noon ko wiyete ko jihade mo mbiyatmami o il faut que comme ko émission mbiɗon ko onon namdi ko minen jaboto min dañi caɗele to ganduɗa hoore ma ɗen caɗele ko caɗele mystique il faut qu'on se dise la vérité ko liggal non aɗa andi so wiyama mystique ko ligguey ene wawi wonde korte ɓe ɓeydo famde rek voilà min kaɓama nder Fouta il faut ko yimɓeɓe mbatta hen hakkillaji min gari guuri ganduɗa hoore ma wuuro fo yalta babiraɓe fof ndenta gara jooɗo galle jaatigue ma jaltin coursaji mbiya sa yaltani wuuro ngo koɓe wirdoɓe onon kewi par ce que on pijata ɗo faami ndenen muusi nden fuutankoɓe nden babiraɓe ne jokkiɗo nden mentalité mo babiraɓe joguino nden anani sa ƴeewi eɓe joguino ko mentalité Hankki anani sa ari ɓe mbima carrément ko ngoɗo guuro fijatake aɗa bonna dina amen walla komin nanguɓe wirdu nden ko on ɗon philosophie doganno an gara tawa tinani a tinnaka a jooɗima tan ha fedde noddima waddema signindirema contrat wima ar fijnam amin jiiɗi fijnede te an aɗa andi carrément ko fijirde nde kadi jaaɗa hen ko Allah nelaɗo muɗum haydara bonnani toon jottoɗa e wuuro ngo salamu aleykum maaleykum salam galle jaatigue ma a suwa taw hay ɓorde paani jiya délégation babiraɓe gara garde joom wuuro garde élément o almami wuuro gara jooɗo gara naate galle ɓe naalankoɓe arɓe jooɗo ɓe hoɓɓe ɓe yo jaltu wuuro ngo par ce que ngoɗo wuuro fijatake elle riwoɓe dawaɗi sa ƴeewi an e hoore ma bon mbiya min est ce que komi fuutanke min est ce que komi pullo par ce que komi fuutanke garɗo e nder fuutankoɓe garmi koye gallam garmi koye wuulam a faami des fois ɓe mbiya jaltineɓe ɗo paaneɓe école 2 kilomètres taw école 1 kilométre wonno Abdou wir ni 2 kilomètres
te kadi ala courant ala haydara taw ni est ce que famide to wonɗo ko hoɗa walla ɓe mbima jippineɓe galle nangam taw ɓe gandi oɗon galle moƴƴani gallo koko hoɗa walla gallo ne waɗi probléme gallo ko geggaɗo anani kalanto mami ko ɗo henne c'est des réalités donc memeɗa e on fannu a faami kalɗo joɗɗa aɗa ƴeewa mbiyeɗa carrément que aɗa jogui énormément de probléme to gonɗa ɗo min mi jooɗi momi jodde Cheikh Oumar Thierno Bassirou min Abdou Camara est ce que a faami de guelol ngal baro gonmi koye télé Cheikh Oumar salamu aleykum maaleykum salam do ndaari juuɗam ɗe o salmi bon minen fof min calmini ha paari o ndaari juuɗam ɗe o jali o yilli hoore o wi wallahi ndiɗo ngaari koko hippa mais kippaɗo holno ya kippaɗo honno qu'on se dise la vérité donc te a wawa jooɗade aussi mbiya ya jooɗo TikTok aɗa haala walla ya jooɗo WhatsApp aɗa haala walla ya jooɗo est ce que famide o kalɗum joɗɗa mbiya naggam e sanggam mais andat ko ganduɗa ko joɗɗa jaɓira Allah nela ɗum ganda carrément ko bloc ma ko wona an wona an so tawi ko an tan neɗɗo wawa nangudema est ce que a faami donc affaire nde ko noon yaari ona ƴeew guri ɗe gasata min bel wawi limandema guri ɗe ganduɗa hoorema mi ari min gari wuuru Tidiane to min gari wuuru salamu aleykum waaleykum salam min jooɗi galle jaatigamen ene fewje pour famille min lotiri ɗi nafruji ha babiraɓe ɗiɗo ne nela gummi e nder wuuro ngari tawi min galle jaatigamen salamu aleykum maaleykum salam no mbaɗɗon celmaɗon tampere oɗo biyeteɗo fakka leñol Abdou Camara te déjà eɓe gandi ko PACO mais eɓe jiiɗo tout le temps waɗa diabolisé voilà joni noon min bismiɓe ɓe jooɗi ɓe mbi minen ko jaam addi min ɗo min nani komin kon fijoɓe hande e wuuro ngo mais komin nelaɓe min jii tan ko jaafuɗon min par ce que wuuro ngo o wayri toɓede a nani kana son piji tumara jaafuɗum ya ñande wonde par ce que wuuro ngo wayri toɓede sans dalil o ayi min mbiɓe ay d' accord comme oɗo joɓuure minen ne kadi komin addaɓe goppo e dokke min tan temps sade min jiidire fedde adduɓe min ɓe anani inchallah so Allah jaaɓi wawani wonde foof anani min dutton konngol yaadeɓe ummadeɓe galle jaatigue amen avant que ɓe jotto galleji mabɓe taw kam fof ɓe leppi aɗon fof ɗon feɗenuma min PACO leñoɗoɓe ande makko e barki Allah wala gañade Moussa e dow ko PACO haali ko tan e garten hen mais e yewtere men ñande bennuɗen jewtuɗen ɗo henne aɗa andi ko PACO haali ɗo ko il faut ɓe daña ɗum ɗon Fouta par ce que ko tagi ɗum ko lawroɓe lewatno PACO ko kanko addi so tawi hande Fouta ene jogui rapport uji sukaɓe men hande ne mbaɗa rab ene gara ha ɗo e Dakar ne daña hen hunde foof ko grâce à PACO leñol haɓe poti yettudeɓe ko grâce à PACO leñol a Abdou Camara ko kamɓe cusni sukaɓeɓe ɓe dolni ɗumen ɓe cembini ɗumen tande ɓe garat toon nde wayno ganduɗa kono nadde e nder guesa ba ganduɗa sukkuba aɗa lewa so tawi noon aɗa lewa hunde aɗa ɗamini hen hunde fof ma baroɗe piɗe toon ma boddiji ngate ma ganduɗa natɗa koye ladde sukkude ɓe garno ko lewde nde ɓe lewata nde ɗo ne muusi ko mbinimami ko Moussa kala ñande nde mbiɗen Fouta yeewi mbiɗa mama Fouta yeewi holko addani Fouta yewde Fouta addani ɗum yewde ko Fouta ɗen gandu enen gandu no fijirmanno pijirloji nde wonno wonnoto ko saroji meɗen lambaji meɗen dingirilji meɗen jamma ɗum foof fusa haalaɓe heela e nder ma konngol ma nani PACO mbiɗa wonde diine dingiral adi diine ko gonga par ce que neɗɗo ñagoto Allah ko ummade e dingiral fay e jama neɗɗo ñaaga e Allah ummade e jama fay e dingiral ngati so tawi ganduɗa rewane e dingiral a fayi jama direct ma ummira jama garta e dingiral force ɗum a heɓat ɗum ndeha noon ko kawruno ɗon ko ladde nde ganduɗa sukkude nanɗon mbiɗon oɗon lewane ko dañɗon toon ko la budde ala on dañat ɗum toon ɗum on dañat ɗum toon kadi on saaha koye majjere hande sono piiji Fouta hay batton mbiyataki par ce que on lewi ɗum ha ɗigui Moussa on jiɗum haalde exactement fawande men seet tan avant que ɗen jeeya Abdou Camara ko mbiɗa ko loore nde ko mbiɗa ko début ko hunde kala nde fuɗɗorde nde Moussa saabu mo hokkuma seeɗe historique Fouta wona e mum fuɗɗi ndeɓe lewata ganduɗa ko la révolution toro ɗon walla wiye dillere Fouta koɓe sappo e ɗiɗo
te sexuellement bal ɓuri famdude e maɓɓe nde ɓe ƴetti ɓe gummin ɗum nde hewɓe mbi onon kon yorɓe guite on mbawa woylude kone furo on mbawa hadde safalɓe on mbawa hadde tubahoɓe te pourtant ɓe jettima mais yogue mabɓe ko hen keddi sexuellement bal gardi ɗum o kañum tawa 776 kanko 775 o heddi donc yidde wiide tan le mérite appartient à celui qui commence mais haali ɗum dédié émission wadde wiide ha joni min kongol gorol mbiyen mama hippuɓe baroɗe ɗeɗo kippireɗe e baroɗe par ce que kiltirone sohli wonko ñimmi haalde hen seeɗa par ce que pako haali ko haali ko kadi ko gonga heddi noon ɗum rokki min hannde komin keeɓi ko hannde so pako wawi joɗade hannde homo nokka omo waɗa homo haala tawa ala toɗɗi min a faami par ce que kewɗo par ce que o yaltini o wi fawru gandal fawru ndu so yi fawru ndu ko ɗum ɗo addi fawru ndu ko haalata ko par ce que ɗum ɗo no walli min par ce que saɗa yimane fulɓe ma jirloɗa ganda koni pulago mbawa yimande fulɓe par ce que won hannde ɓe ganduɗa ɓe ɓeeɗa calculde ko pako haali ko no woodi par ce que min nde jimmi morceau lañanamo won sukaɓe ɓen ɗo ɓe jibinaɓe ɓi kam lanɗoye par ce que addi morceau ar waɗanam racce ɓe ganda beele emin jogui lañanam racce ɓe mbiyat ar waɗanam lañan te pourtant kala konngol jolfuɓe jogui emin jogui hen ɗiɗi walla tati anani mais yimɓe soɓe nani lañanam ɓe naw ɗum banggol taw lañanam par ce que won hewɓe am ganda nodda kam mbi abdou min gandano lañanam woni racce par ce que minen ɗum woni fandare men par ce que ummaɗo jaaha ha nder ɓundu tawa pawa morceau seydi joom raccal mais pourtant aɗa wawi adande ɓe lañanam laƴa ɓe ganda ɗum ɗo woni ɗum heddi ko pako haali ko natta hen hippende walla liggey mo wiyata o wona pako ligga wona abdou waɗa hunde mais no wawi taw ɓe jiiɗa min gonda min makko min mbaɗde programme ne wawi taw sino wona ko ɗon wonata par ce que so tawi ko volcan mawɗo rek waɗi probléme mais volcan ɗi goɗɗi ɗi volcan makko mi jogui volcan makko mi jogui volcan pako hitten ummi ko gabon boyat kala to yiiɗi yaade kanko yahat ala probléme min ñanden gummimi Côte d'Ivoire mbaɗi affaire uji kewɗi a faami mbiɗa joua ombono joua omoɗo géri affaire uji mawɗi hande ko danan sa ari sa tawi mo to woni ɗo mais no wawi taw somin ƴettidi hunde affaire goto mino makko pour min mbaɗ ɗum ko probléme ko ɗum joni ko ɗon probléme o woni hannde mboɗi waɗa affaire uji baɗɗi faade min mbiɗa waɗa affaire uji baɗɗi faade mais sen hay somin mbaɗa répété pour min mbaɗa affaire goto yomin jaltin vidéo o limba pour affaire o mi anda carrément ɗo won ko waɗa sakkiri ko Cheikh Oumar Basir o quoi eyyi ɗum Cheikh Oumar Basir o ɗon sakkiri eyyi ko no wawi taw ko volcan mawɗo pako leñol Abdou Camara anda ɗiya Abdou Camara ko ɗon puɗɗude ɗo eyyi min ɗum gommo joni min pako mbaɗen affaire goto walla jeeyen jo en min jeeyi hen affaire uji min ganda carrément ko ɗum ɗo nécessaire mais ɗum kadi wawa bonnude komin mbaɗata ko par ce que hande pako min mi wiyatamo ɗo putti mi nalankagal mi jimin tan jimmi nalankagal ala galla men ala wiyatama ya mawna miñiraɗo jimowo walla goɗɗum kanko ne fammi ko noon way ko Allah tan waɗi min nalankoɓe te kadi nalankagal wona buzz tan woni nalankagal par ce que yimɓe ɓe ciggat sa wonani dow tan a wona nalanka non nalankagal ko gona ɗo génération ɗum woni carrière garɗo fof tawma ɗo ɗum woni carrière comme Youssouma Dieng eyyi comme Youssouma Dieng comme Baba Malen ɗum woni carrière mais carrière wona tan 2022 rek mbaɗa ni 2023 hay goto yiyatama wona ɗum par ce que hande ha joni min mbiyatmi carrément ko bomi goni ɗo anani par ce que hande aɗa nder pako onon on jaltinta naggam onon on mbatta naggam Abdou Camara an album ma Abdou Camara ha joni album ma ko mballa yaltani a faami mais pourquoi min so welama jour goto mi wawi waɗa 2 album pako wawi waɗa ko ɓuuri ɗum pourquoi hande pako waɗa oɗo style mboɗo mbaɗmi ɗum ɗo par ce que ko musique Hankki e musique Hankki won hande won ɗo a faami hande miɗo waɗa mi yaha mi waɗa mballa kuji mi waɗa naggam par ce que musique Hankki mbaɗanmi so welama kadi mi arta kadi rab mi waɗa affaire uji bonnanta pako saaha mi nodde min goto mi ara mi fuso ɗon mi arta mi ara galle pako kadi yaha banggue goɗɗo fuso ɗon arta a faami wona pako leñol jogui homo voyage homo waɗa affaire uji makko to woni ɗo woni projet ji mawɗi woni e dow mum ni Abdou Camara noon mais no wawi taw ko pour mina makko min mbaɗa hunde ko ɗon baggu affaire uji ɗi goni quoi mais wona ɗumin heddi noon mais a faami jinmi haalde ko a faami hande ko danan ma won projet mawɗo mo woni ma haalan on ɗum joni inchallah nawmo tanniyankoɓe leñolam gacce ngalay mon tanniyankoɓe leñolam gacce ngalay mon pinalaw ndawalaw dañalaw yo Allah re nanniyankoɓe leñolam mijo
miijo firtude hunde miijo wallude yumay baba baba jogino gale hanki so dole donki yo dole kebo Pinal law ndawa ndanya law ngatalaw sadani ya miijo gale pulo ndaysan ko don biimi gilmbe de yaare duubi sappo e nayi be ayna nayi jambe nyalaw subaka kikiida ha goloje mawni gonti gay gizara mo fotdani mo caggal leydi be yanobe gabo ngatti mbi c'est bon yanobe France ngatti en certe souffrance yanobe Congo ngatti na ngama wongo kele bakkere may terrasse ko nen kiram nangimi miijoji kadi mi daanaade bende rokki fillide daanaade ko nen baynumi nene baba be dokkimi waajo duwaw be mbi kam sa yi tinnoda donc ko do mbayam hadde o dum ko affaire goto podo surprise quoi affaire goto podo ande abdou ko ko bagsuji nawbe bayo beloni ngaden seeda ngaden ambiance seeda bayo beloni bade ambiance ngon ko guddude ben gonno do no hulbinide machallah bayo belon yo meron suba ma do belo riwa naka banjay belon yo meron suba ma do belo riwa naka banjay belon koni be badatno hammani boba ndeke mo jam ko be ndewatno hammani boba ko dum be layatno hammani ndeke mo jam no weli mi hammani boba ngeloba ari aba wonde molel ngeloba ari aba wonde molel yo wulat yo sa sandi yamwaɓe jeygol yo wulat yo sa sat gitana kala seeɗer yo wulat yo sa sat ndiyam waɓe jeygol yo wulat yo sa sat gitana kala seeɗer ɗum ɗo yoodi mi no welimi ngare daare aadaji hanki jombajo jooɗo dow tanke e juuɗe e koyɗe puuɗe mbima hoore moore no beddade sinke wudere sañade hadde wutigaɓe ɓorde lahal korel jogo jombajo arnatago guiraɓe jabbo ɓeno nduwo ɓeno ndiwo ɓeno ñaago anane ande ɓe fiitorabno wongo ni mi weñami wejo mi yara bangel ni walla mi diwo mi denko e ko ittuni ene woni ne weli ha Moussa weltini jamma lengi jamma belam Fouta fotini me pako leñol Tidiane yato aduna fof nani me miñam sa yehi muña tino upuna wal falto gose e ñire buna mimi bela pija njala sada mala debbam sa welama kira ko jeey job galle ma sa welama ura ko jeey suuduma jab jabanam holto jaba wodi gertigel modi million hade ko be barangal sa dañi yaroba hollu gorko ma jalo welto sa ala yaroba hollu gorko ma biño folo walla biño ngabo gorto ngudde ha ko kemin gor Mon fils, il faut orchestre. Deuxième numéro, il faut aller. Deuxième numéro orchestre. Quoi qu'il me gortam. Naw Foutan ko be moji leñol no ko ambiance wat ambiance ngumo den ngaren ligo den wuro men go ni ngare bonande mo jaani ngumo den ngaren ligo den wuro men go ngare bonande mo jaani ala capato jol fo alpula soni keo ngare ligo den leydindi dunna jagan gawen e way non so be ndi coñen be jango wuro men go yara yeso mi jagan gawen billahi non so be ndi coñen bela jango wuro men go yara yeso ay holko woni maire nafoore maire yo toppita laɓal mbeddaji jeereji kaɓirɗe dispensaire uji école aji ndiyam jeyge hay lampaji mbeddaji terengaji hay maadi ballal miskineɓe rewɓe sukaɓe hayna yeɓe o wiya ko yo liggu o wiya ko yo tiggu yo tinno waɗa fodde wasa modde yo fewna few o wasa ƴakkude gawru muɗum mew donc maire papa Deuxième numéro avec orchestre. Je pure quoi. non c'est pas est-ce que what time remix? bien sûr pourquoi pas Remix. elle va avec orchestre et puis on a pour showcase pas de grave Inchallah, dum non parce que dans émission ni be to jogade dum non Voilà. bandiraɓe de fulɓe daroɓe yaw Piindi TV oɗon gandi mi wi noon ɗum weɓata Abdou Camara pakkoleñol oɗon gandi machallah haɓe jogui taw hay sinno ganduɗa mbiɗa sikki en kattaki ɗo guitare walla kono ɗon baynotoɗen nane baynagol mon daɓɓol wayno bandiraɓe tan et donc voilà on jarama no fewi min calmini on min aussi min jejjitta juurde salminde surtout joom gallo anani woni notre
notre questeur famille voilà premier questeur à l'Assemblée nationale woni Daoud Moussa Dia donc ko neddo kadi nganda hoorema mo min gandi avant ni dum do fono wana parce que min gara min jour mako woni bosiyabe dum den boyite kanko mo andi papa leñol Abdou Kamal c'est vrai que min bayri yinde min bayri jotaji depuis notre programme 6S donc min badamo min calminamo de passage et aussi weltanade notre directeur woni Abou Samou Diop machallah neddo gudditido jaado modjo anani donc ko weltanade ona weltanade dendangal yebiyankobe odo émission yontabe didu beedo jodibe leñugol watte mabbe hakkille ganda tigiri eska famede so wi'ama minana min jogi talent kamne won ko somme mabbe ko ganda hoore ma ne tiidi anani wona yimbe jottobe no bada improviser donc machallah c'est trop nice anani sa hettima halaka ayi jonde nde ayi dum do sa yi hen ko wiite ko professionnalisme donc dum tan woni affaire nde ko weltana don feewi wallof merci beaucoup Paco Abdou Tidiane yerib mayo Tidiane sa yerib mayo ngari mayo nani ndeysan Somi Tidiane mami Moussa nyang balo Tidiane nawtama horndol de Tidiane yerib mayo jaden horndol de don ko sare mama ma serba pulil jahama yaroel ndeysan wate ko yana mayo ya dem nyama liddi fitowe ya fata daw jeeri o wi won Abdou o wi da mukko saranga jakka sana ya kan boori kare su dumpu dampan tare Allah tafi laana annabiji Allah tafi laana kanko jeyi laana mako jamdi o lumbato labata ngagata a feñi donc ko wiite ko ya Allah tokkita laana gal hoore Tidiane yerima o jaden sare mama ma yeri lipol kange daro jeri soyne walo ndeysan an ka antenne orange kala mbaro kani réseau hebata réseau o Moussa Leydam pinen handawen jilo yodendi magu koyemen jilo yodendi magu koyemen do darne medane pinale golal KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do pono yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange gagnari posma walla ko jolof chicken codda fof ine jogi ko ine ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna gurdamma